فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإيمان، نحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله. Musidɓe julɓe tedduɓe, on weltanaama, on jarnaama, on tolnaama ka Radio City FM immorde Koloma. Haray alhamdulillahi rabbil alamin, hannde kadi en hewti ka studio ɗo wondude e ɓee ɗo honno jiwɓe meɗen wakkiliiɓe fota no kaa ɗo diina faamire, wakkiliiɓe fota no ɗee ɗo golle feƴƴira no moƴƴiri. Ɗum ko neene men Maymuna e neene men Khadija. Haray hiɗen wiya ɓe yo Allah o yoɓ ɓe ko ɓuri e moƴƴude e njoddi, yoɓa kamɓe wonɓe ka radio ɓen ga fow ko ɓuri e moƴƴude e njoddi, yoɓa kañum kadi hooreeɓe maɓɓe ɓen ko ɓuri e moƴƴude e njoddi. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, hannde kadi karamoko men Oustaz Mouhamadoul Amine ɓe seenike, haray hiɓe ƴettani en ɗo mawduu labaaɗo, mawduu hittuɗo, mawduu wonduɗo e nafoore. Ɗum le ko honɗum? Ko fii ñiiɓugol e kaa ɗo diina, tabita e kaa ɗo diina, haa ƴettite e kaa ɗo diina, haa tawoya ko golli kon ko Allahu subhanahu wa ta'ala. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, oɗo ko mawduu hittuɗo, ko mawduu kelɗuɗo, ko mawduu marɗo nafooreeji moolanaaɗi. Haray wattana yila e muɗum, nde tawde so yii hannde diina kan no hewti en, ko ɓayru moƴƴuɓe feƴƴuɓe ɓen, ɓe waɗiino ɗo honno istiqaama. Haray enen kadi ko en wakkilo, ko en wakkilo, ko en wakkilo. Haray hiɗen wiya ɓe ko saɗi maɓɓe, ko tooli maɓɓe. Min innde nden ko Mouhammad Julde Diallo, jibinande Bañal Labe, anndiraaɗon Bañal Technology Service. Haray ko saɗi moɗon, ko tooli moɗon ka Radio City FM, inchallah. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على عبده ورسوله نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أيها الإخوة، نحييكم تحية إسلامية، تحية أهل الجنة، تحية يوم يلقونهم سلاما. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Musidɓe julɓe, wano Cheikh Mouhammad Julde ɓe maakirani on non, e haray ko min Mouhammadul Aminu ibn Abdul Aziz Ba, jibinaaɗo Kaytun Teba Kobiya Labe, yaltuɗo Kulliyatu Da'wa Usuluddin, Al Jamiatul Islamiyya, Al Madinatu Munawwara, wonɗo e da'i e min addu'ati Conakry ɗo, haray e jeyaaɗo e imaamu ɓen kadi, e wondude e maɓɓe kamɓe Cheikh Mouhamadou Julde Bañam woni e hannde e nde ñalaande ɓurnde moƴƴude ñalaaɗe ɗen e o radio barkinaaɗo inneteeɗo City FM 88.1. Haray kono ɓe maakiri noon toujours e min jonnay on numéroji radio on, hara on waawoyay min noddoyde si tawi woni yewtere nden ɓuroyi ɗo, inchallah. Ɗum noon ko numéro radio on toujours ko 625 00 99, ma 622 83 46 46. Ko e ɗiɗo no on noddoyton men, inchallah. No ɓe maakiri noon ko jiwɓe e wonɓe e waɗde haa hejjen yewtere nden, ko Maymuna kañum e Khadijatu woni e waɗde e no waawen faamondirde yewtere nden. Yewtere nden, inchallahu, haray ko fii al istiqamatu ala dinillahi, no ɓe maakirani on noon, ñiiɓugol ka diina Allah. Naam. Jooni ko ɗum woni yewtere nden, Cheikh Mouhamadou Julde. Inchallah. O wii noon, Cheikh Mouhamadou Julde, o ko inete istiqama ala dinillahi azza wa jalla. Naam. Ko amrun muhimmun, ko huunde himmunde jiddan. Naam. Nde neɗɗo waawata wonde e mum. Fiina turbitu bihi sa'adatul abdi fi dunya wal akhira. Naam. Ko ɗum ɗon, yani, fiɓinta goɗɗo e malal aduna e laakhara, o waawa heɓude malal aduna e laakhara. Naam. Ɗon on ñiiɓugol ka diina Allah. Naam. Sabu Allah lanɗo gooto no daali ka e aayeeje Qur'aana, o daali ka suuratu Fussilat ɗo. Naam. Qala ta'ala, "Inna alladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu, tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu, wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun." Naam. Ko noon kañum kadi e Suuratul Ahqaf, qala ta'ala, "Inna alladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu, fala khawfun alayhim wa la hum yahzanun." Wa qala sallallahu alayhi wa sallam li nabiyyihi sallallahu alayhi wa sallam, "Fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wa la tatghaw, innahu bima ta'maluna basir." Nulaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, e o diina, ñiiɓugol e ka diina, ko huunde himmunde no ɗe aayeeje ardiri ka Qur'aana non, ko non kañum kadi aayeeje ka Suuratu Ahqaf, e ka Suuratu Fussilat, e fii ɓen wii ñiiɓuɓe e diina Allah kan. Wiiɓe ko Allah jeyi men, ɓe ñiiɓe e diina Allah kan. E malaa'ika tippoto e hoore maɓɓe, Allah lanɗo gooto on daali ka fen, ɓe innete wala, wata on hulu, wata on suno, weltore aljanna. O mo, sabu ko gonɗo e golde kon, ko on aljanna on foda ɗon. Yo Allah lanɗo gooto on okkore en ɗum ɗon. Ko noon innuɓe e ko Allah lanɗo gooto on jeyi men, ɓe ñiiɓi e ɗum ɗon, kulol alaa e maɓɓe ñande janngo, ɓe sunoytaako ɓen ɗon. Ko ɗum si tawi woni e Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah lanɗo gooto on, ɓe maaki Allah daalani ɓe, e fastaqim kama umirta, ñiiɓu e diina kan wano yamiraɗaa non, an e kala on tuubuɗo wonduɗo e maa, wala tatghaw, wata on bewu dey, innahu bima ta'maluna basir. Naam. Allah kala golle ko golloto himo reeni. Hadise Sufyan ibn Abdullahi, e o wi'i gorko arno ka Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, o wi'i, ya Rasulallah, Naam. Qul li qawlan fil islam la as'alu anhu ghayraka. Yeetolan konngol gootol ka lislaam ngol mi lanndototaako hay gooto. Qala Rasulullah sallam, Nulaaɗo maakani mo, qul amantu billahi thumma istaqim. Wii mi gomɗinii Allah, ñiiɓaa e ko wiiɗaa a gomɗinii Allah ko. Naam. Ñiiɓaa e mum dey. Naam. O hadiisa ko Imam Muslim filli. Naam. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Naam. E ɓe maaki, istaqimu walan tuhsu wa'lamu anna khayra a'malikum as-salat. Naam. Ɓe maaki kadi, wala yuhafiz ala al-wudu'i illa mu'min. Naam. Ɓe inni, ñiiɓee e ko wonɗon kon, gollon golle moƴƴe. Naam. Annde ko ɓuri moƴƴude golleeji mon ɗin fof ko as-salatu, ko julde nden. Naam. Yimɓe wakkilo de ñinna julde nden. Njaaraama. Ɓe maaki kadi hay gooto reenataa wudu so wonaa salligi on, Naam. sertataa e mum so wonaa julɗo. Naam. Julɗo ta toujours no wondi e salligi. Inchallah. Ɗe aayeeje ɗo, ɗe ɓanginanii en wondema gomɗinɗo Allah, Naam. o, ma o wona aade ñiiɓuɗo e moƴƴere, Naam. aduna e laakhara. Naam. Si tawii woni ko hannde a moƴƴa, janngo a bonay, anndu ñiiɓaaki. Naam. Si tawii a ñiiɓaali e qaala Allahu, qaala Rasulu, Naam. anndu moƴƴa, anndu feewa. Naam. Sabu ñande o eɗen janngude Fatiha. Pellet. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Naam. Ko an, ka ma men rewata, ka ma men ɗaɓɓirta ballal. Naam. Ɗum noon ñiiɓugol ngol e yamirooje Allah ɗen. Naam. Ko ɗum e Abubakar inni wo julɗo fof, ko yo o ñiiɓu e hoore yamiroore Allah nden. Naam. O haɗito ko Allah lanɗo goo. Ikhlasul ibadati lillahi, naam, azza wa jalla. Naam. Ko on wiyetee istiqaama, aade ñiiɓuɗo e diina mum kan. Naam. Ko laɓɓinanɗo Allah diina mum. Ñiiɓu ko feewugol, Naam. ka diina Allah. Hara wanaa fantingol, wanaa ɓurtingol, Naam. wanaa mankingol, Naam. wanaa yawtugol keerol. Naam. Oti jokka siratal mustaqima, laawol feewngol ngol, naam, sehil. Naam. Njaaraama. Ay, al mu'tadil. Naam. Fal ñiiɓugol ngol. Naam. Ko ɗum woni al i'tidal. Naam. Deeƴugol e huunde ko woni kon e mum. Al i'tidalu ala amrillahi wa rasulihi. Naam. E woni deeƴugol e hoore yamiroore Allah nden e sunna Nelaaɗo, wota julɗo yiw ɗon. Naam. Qala ta'ala li nabiyyi fastaqim kama umirta. Naam. Ñiiɓu wano yamiraɗaa non, wa man taaba ma'aka, e kala on tuubuɗo e ma, wala tatghaw, wota on bewu, o aaya no suratu Hud. Naam. On faami? Naam. Fastaqim kama umirta. Naam. Ñiiɓu wano yamiraɗaa non, kama amaraka Allahu subhanahu wa ta'ala. Naam. Wano Allah yamiri ma non. Naam. Wa man taaba ma'aka, e kala on tuubuɗo e jokki ko jokkuɗaa ko, Naam. gomɗinɓe Allah ɓen. Naam. Liyastaqimu kama umiru, yo ɓe ñiiɓu no ɓe yamiraa. Njaaraama. Wala tatghaw, wota ɓe bew. Naam. Fii non at-tughyan, Naam. ko ɗum wiyetee tughyan? Naam. Az-ziyadatu wal khuruju anil hadd. Naam. An haddil mashru'i. Naam. Ko ɓeydugol yalta ka keerol sariya al-Islam. Naam. Ɓeyda sariya mo Allah lanɗo gooto waɗi, waɗa tashaddudu e hoore muɗum. Naam. E hoore hara wanaa qala Allahu, qala Rasulu. Naam. Haɓɓa ko ɗum ɗon tun jokkete. Yalta e keeri sariya Allah ɗin. Naam. Ɓeyda. Naam. Fawa hoore muɗum ko Allah lanɗo gooto on fawaali ɗum. Naam. Waɗa sariya e hoore mum. Naam. Ko wonaa ko sariya Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ɗum no heewi tew hannde jokkuɓe ɗum. Njaaraama. Ɗum no hulɓinii haa. Njaaraama. Ko ɗum ɗon innetee tughyan, bewre. Naam. No woodi telemma ɗon kadi. Naam. Telemma bewre goo kañum kadi. Naam. At-tasahulu wa tafrit. Naam. Yani newinkinagol. Naam. E sariyaaji Allah ɗin inna, e enen koni, wonaa en inno en jokkay, enen e Nulaaɗo, wonaa en gootum. Wonaa en inno en jokkay qala Allahu, qala Rasulu tun. Naam. E o tigi o wonay ɗum newiiɗo. Naam. Wonaa en inno ɗum ɗon tun kadi. Ɓen ɗon kadi yimɓe hiɓe woodi. Naam. Innooɓe, waɗooɓe tasahulu newina, Naam. haa inna Sariya Lislaamu on ñaawirtaake. Ko Nulaaɗo addi kon, ɗum ko fewndo Nelaaɗo feƴƴiino, enen en wona en Nulaaɗo. Ɓen kadi no woodi. Ɗum ɗon kañum kadi ko en reeno e ɓen ɗon. Ko yo julɗo wonu e ko Nulaaɗo woni kon, o jokka ko Nulaaɗo jokki kon. Ko Allahu Lanɗo gooto o yamiri kon, o jokka ɗum ɗon. Ko ɗum waɗi e yimɓe ɓen, si tawi woni o tigi feewi, o innete fulaanu mustaqimun, kaade aaren feewuɗo. Si tawi mo ɓoyli, o inne fal aana munharifun. O jooni o sansi. Haray ko seytaane sansi mo. Sabu seytaane la'anahullahu, Allah huɗi mo. Yastumu ibnu Adam, o yennay baaba bani Adam. Si tawi o tawi bani Adam ko e moƴƴere woni, o eto haa o yarana mo laawol goo, fii no o ɓeyditira e kon ko o jokki ɗon, haa o acca ko o yamiraa kon. O inna ɗum ko so mi waɗi ɗum ɗo kadi ko moƴƴere. Tawa hara o fawa hoore makko donngal ngal Allah fawaa mo, Nulaaɗo fawaa mo. Ɓen no woodi jooni jokkooɓe ko innetee bida kon. A faami? Ɓe kereya penaale, ɓe kereya piiji, ɓe sikka hiɗi moƴƴi, ɓe nannga e waɗugol ɗum. Ɓe fawa hoore maɓɓe ko wonaa ko Allah yamiri e ko Nulaaɗo yamiri. Ɓe inna ko ɗum ɗon moƴƴi. Ɓe acca ɗon ko Allah yamiri e ko Nulaaɗo yamiri kon. Ɓe ɗum ɗon ɓe waɗata saahulo e muɗum. Ɓen kadi no woodi. Sabu si seytaane tawi yimɓe ɓen, o tigi woni ko telen makka ka boneeji. Maanaa ka nodde rewɓe. Ko ɗon o ɓuri yiɗirde. Seytaane cuɗanay mo. Hara ɓernde makko nden, kala ko yewta o, ko ɗon tun woni haaju makko. Ko ɗon tun o miijotoo, ɗon tun o cuɗotoo. O acca kala ko waɗɗii mo kon, o nannga e gollugol ko harmi kon. Haa o yalta e laawol peewal ngal. On tuma, o haɗito e moƴƴere nden. On tuma non o suno. Haray on ɗon o waawataa wonde mustaqim, o waawataa wonde mu'tadil. O feewataa, o ñiiɓataa. Yo yimɓe ɓe ngaccu. Fal istiqamatu, Seex, ngo ko innetee istiqama, ñiiɓugol ngol. Anwa'un kathirun, ɗum no jogii nooneeji buy. No jeyaa e mu'um, al istiqamatu fil aqida. Ñiiɓugol ka aqida, ka tawhid. Ñiiɓugol ka tawhid. Yimɓe ɓen tawhid alaa e mum buy. No ɓorni dolokaaji tun, no yaha e juulirɗe ɗene. Eno ɗumanno kono a taway tawhid on alaa ka ɓernde. Ko honɗum woni ɗum? Bi an yakuna al muslim mustaqiman fi aqidatihi. Julɗo, o wona e aaden feewɗo ka tawhidi makko. O haqiqina konnguɗi ɗi o woni e wiide tun, "Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah." La ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Hara ko qawlan wa amalan wa i'tiqadan. Ko konngol ngol e golle ɗen e fiɓugol ngol ka ɓernde. Tawa ɗum ɗon no wondi e la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Ko ɗum ɗon haray e woni ko moƴƴi ko. O tabintina kala inɗe ɗe Allah Lanɗo gooto on tabintinani hoore muɗum. Hara o sansaali, o bonnaali, o nanndindinaali Allah e ko o haanaa nanndude. On faami? Ko Allah ɓuri anndude hoore muɗum, ɓuri anndude tageefo ngon. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ɓuri en anndude Allah. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam o yamiri en ñiiɓugol e wona i'tidal, aaden feewɗo e diina mum kam. Julɓe fof yamiraama ɗum. Jokkugol ahlu sunna. O bonni. Diina makko kam moƴƴataa e ɓaawo jokkugol sunna. Yimɓe ɓen watta yiili, ɓe jokka sunna, ahlu sunna wal jamaa. Ɓe jokku ɗum ɗon. Ko honɗum woni ɓen ɗon? An tashhada anna Muhammadan abdullahi wa rasuluh. Ko seedagol Muhammadu ko nulaaɗo Allah, ko jeyaaɗo Allah. Sabu nulaaɗo no maaki, "La tatruni kama atrat nasara ibnu Maryam." Wonaa yon naɓan, bugoɗon mi ka annasara bugi e in an Isa ɗon. In ɓe teddini, ɓe mawnini mo haa ɓe inni ko ɓiɗɗo Allah. La ilaha illallah. Haa ɓe inni ko ɓiɗɗo Allah. Ɓe feƴƴintini. Ɓe feƴƴintini. Nulaaɗo maaki, "Fa innama ana abduhu." Min ko mi jeyaaɗo Allah. Fa qulu abdullahi wa rasuluh. Wi'ee jeyaaɗo Allah e nulaaɗo ma. Ko ɗum ɗon haray woni qulu abdullah. Ɗum ɗo woni, ɗum ɗo anndini en ko raddun alal ghulaati. Ɓe wonɓe yawtinde. Ɗum ɗo on e yawtinde keerol. Haa alaa ko naɓɓataa mo inna ko tagaaɗo e annoora. Maa ko ni e ni. E haa ɓe itta mo. Maa ɓe ƴetta ɓe waɗa mo e ko hertani Allah ko khasa'isi rububiyya. Ɓe ƴetta ɓe bugoo mo ton. Julɓe watta yiɗe. On jaaraama. Sabu e alaa ko ɓe nanndindinta mo. On jaaraama. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sa inni abdullahi wa rasuluhu, ɗum ɗon haray ko raddun alal kafrat wal mushrikin. Haray a yeddi heeferɓe innuɓe wonaa nulaaɗo ɓen, e sirkooɓe ɓen, ɓen yedduɓe wondema ko o nulaaɗo Allah. No jeyaa e nooneeji ñiiɓugol ngol ko Nulaaɗo yamiri en, istiqamatu fil ibada, Cheikh Mouhamadou Julde. Ñiiɓugol ka dewal Allah. On jaaraama. Wa dhalika an na'buda Allah bima shara'ahu lana. Rewren Allah ko sariya mo Allah o lanɗo gooto waɗi on. Qala Allah wa qala Rasul. Ɓay ko kanko yoɓata. Ɗen defte ɗon, defte ɗen no ɗuuɗi. Pellet. Terteɗi e ɗe defte feddeeji. Naam. Ɗe defte feddeeji. Pellet. Mawningol goɗɗo. Pellet. Acca Allah, acca Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. On jaaraama. Teddina aaden goɗɗo. Pellet. Acca sahaba. Pellet. Teddina goɗɗo, acca sahaba. On jaaraama. Yejjita ko sahaba wi ko. On jaaraama. Ko maaki mawɓe maaki, ma menen wi'aama, ma wi'aama tun. Naam. Qala Allahu wa qala Rasulu, ala. Naam. Ɗum moƴƴa fes. Few. Yo julɓe accu ɗum. On jaaraama. Yo ɓe jokku ko sariya mo Allah, Qur'aana on, Naam. e maako Nelaaɗo. Ati'u Allah wa ati'u Rasul. Naam. Ɗofte Allah, ɗoftoɗon Nelaaɗo. Naam. Qala sallallahu alaihi wasallam, "Man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa radd." Naam. Kala golluɗo gollal, ko wonaa kon ko men yamiri kon, ko Nulaaɗo yamiri kon, fahuwa radd, ɗum ko pottinaa ɗum, ko teddungal julɓe. Allahu akbar. Yimɓe watta yiide. Allahu akbar. Wal i'tidal huwa al amal bi sunnati rasulihi. On jaaraama. Ko honɗum woni feewugol ngol? Ko jokkugol sunna Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. On jaaraama. Mo ɓattori Allah e golle ɗe annduɗaa wonaa ko Nulaaɗo addi kon. Naam. Wonaa sariya mo Allah waɗi on. Naam. Hada kharijun anil istiqama. On jaaraama. Ɗum haray alaa ka ñiiɓugol fes. On jaaraama. Haray on ɗon wonaali ñiiɓu. Bal khurafat, on ɗon haray o kereyi, o fefindike ton ko Allah tippinaali, On jaaraama. dalil alaa e muɗum. On jaaraama. Amaluhu mardud. Naam. Golle ɗen haray ko pottinaaɗe. On jaaraama. Haray o tampini hoore makko. No jeyaa e istiqama on kadi, Cheikh Mouhamadou Julde. Naam. Al ibada fil ibadati, ka dewe. Naam. Allah yusaddidul insanu fil ibada. Naam. Neɗɗo wonaa yo o waɗu tasdid ka dewal. O fawa hoore makko ko Allah fawaa mo. Naam. O newinoo e telemma golleeji e goongaaji ɗin. Naam. O welsindoo ɗon. Naam. Ko yimɓe ɓen woni e waɗde ko yo ɓe accu. Dewal ngal wonataa so wonaa ibada sahiya, dewal sellungal. Naam. Goonga on ko goonga, ko wonaa goonga ko wonaa goonga. Few. Ɗum ɗon waawataa wonde so wonaa sartiiji ɗiɗi. Naam. Fal ibada, dewal ngal. Naam. Al ikhlas li wajhillah. Naam. Laɓɓingol hoore mum fi sabilillah. Naam. Bi haythu la yakunu fiha sha'iba. Si tawi hara sirku jillaaka ton. Naam. Aw qasdu li ghayrillah, ma kala ko oti gollata. Haray mo faandi wonaa fii Allah, ko fii riya yingo yingo. Naam. Yo yimɓe terto ɗum. Hulɓini. Ɗum ɗon go'o. Ɗiɗi, an takuna sawaban ala sunnati rasulillah. Naam. Ko yo taw nde golle ɗe gollataa ɗen, laawol ngol wonɗaa e mum ngol, hara no hawrondiri e ko Nulaaɗo addi kon dey. Naam. Sonaa ɗum haray woni perde. Naam, pellet. So a jokkii deftere, a jokkii seyhuujo goo ma goɗɗo wiyetike ma, ya jokku oo ɗoo, oo ɓii moƴƴo o ni, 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 ni e ni. A accii khayru khalqillah. Naam. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko wii ko, Naam. e qaala Allahu o, Naam. anndu haray perde sori. On jaaraama. Haray ko ngurdam bonɗam yimɓe watta yiili ɗum. Pellet ɗum, pellet. Haray ko yimɓe watta yiili ɗum. On jaaraama. Haray ko ɗum ɗon e yamirɗen. Inchallah. On jaaraama fota, Oustaz, mi weltanike on fota, mawdu mo on no laaɓa, himo haani si en ndaari fewndo ɗo, haray ko ko suɓaniɗon e oɗo mawdu no hitti fota. Ndaare ko ko maakuɗon ɗo fow e ɗi piiji ñiiɓeteeɗi e mu'um, ndaare suumaye no feƴƴiri en, kono bari ñiiɓunooɓe ɓen ka suumaye fewndo ɗo, ɓe ñiiɓaali e moƴƴereeji ɗuuɗuɗi ɗi ɓe wonno e waɗde ka suumaye. Haray ɗum ko ella moolanaaɗo, ko ella moolanaaɗo. Haray hannde si en ndaari no fewndori non, en taway no yurmi, no hulɓini. Haray tigi tigi on non, ko yo jamaa on wakkilo waɗa ko ko maakuɗon ɗo. Oɗo ñiiɓugol e kaa ɗo diina, hara wonaali soppa jentito, wonaali mema itta, wonaali jokka ɗum ɗa terto, ɗum ɗa jokka ko haana, terto ko haani. Wallahi mi weltanike on, mawdu mon no laaɓa, jamaa ɗuuɗuɓe kadi no siifude on ka yaasi, hiɓe weltani on, haray meɗen wiya on ko yo on kontinan e oɗo mawdu, Cheikh Madi Julde. Naam. Yo yimɓe ɓen accu Naam. jokkugol Naam. huunde nde annduɗaa wonaa qaala Allahu, qaala Rasul. Naam. Ɓe haɓɓito e ɗum ɗon, goonga heɓoto ɗon. Naam. Gasata. Naam. Goonga on ko qaala Allahu wa qaala Rasul. Naam. Yo yimɓe ɓen laɓɓin dewal ngal. Naam. Al ikhlas wal mutaba. Pellet ɗum. Yo ɓe laɓɓin, ɓe jokka. Pellet ɗum, Oustaz. Laaɓal ngal. Joomiraaɗo, sabu Allah daali, Naam. "Bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun, Naam. falahu ajruhu inda rabbihi wala khawfun alayhim wala hum yahzanun." No woni ɗum, Oustaz? On faami? Naam. Ye, ay muttabi'un lir rasuli. Naam. Ko wiyetee muhsin, e moƴƴinɗo, Naam. ko muttabi'un lir rasuli, ko Naam. jokkuɗo Nelaaɗo on. Ko non woni, Amma Oustaz. tanattu wa tashaddud, amma salagol, duumo e ko woni, Naam. ɗum ko o tigi aldi hoore mum e fasal, Naam. perde. Naam. Yimɓe tato arno ka Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Misal, sahaabaaɓe tato, ɓe ari ndaarugol golle Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka suudu Nelaaɗo. Naam. Ɓe lanndo fii ko honno woniri dewal Nelaaɗo, honno Nelaaɗo wuuri. Ɓe ari, e ɓay ɓe yeetaama. Naam. Ɓe wi on tuma oya inni, "He, amin, he. Joni mi juulay. Usalli la, wala anamu. Mi juulay, mi ɗaanotako." Oya on inni, "Asumu wala aftir, mi hooray, mi taƴata." On non kadi Aduna on fop. An faami? Andi on non kadi feƴƴintini. Oya on inni, "Joni mi ala e resude suddiɓe fes, sakko bonnan mi dewal ngal." On non kadi feƴƴintini. On non kadi feƴƴintini. Nulaaɗo ɓanani ɗum. Ɓe maaki, "E, onon on wini, on wini, antum qultum kaza wa kaza." Ɓe maaki, "Amma ana min, wallahi, inni la akhshakumullah." Ko min ɓurata on hulde Allah. Wa atqakum. Ko min ɓurata on hulde Allah, min ɓurata on rentade. Lakinni asumu wa aftir. Aftir. Mi hooray, mi taƴa. Wa usalli wa arqudu. Mi juulay, mi taƴindira. Wa atazawwaju nisa, mi resay suddiɓe. Faman raghiba an sunnati falaysa minni. Mo añi sunna an on, ara o jeyaka e am. Nulaaɗo yeddi waɗugol tasaddudu e hunde nden fawa hoore mum. Ko wona ko Allah yamiri kon ha feƴƴitake hero. Awa yimɓe ɓen watta yiile ɗi. On faami? Allah daali, "Fastaqimu ilayhi wastaghfiruhu." Ñiiɓe e diina kan, ɗaɓɓiron Allah hafranal. Ñiiɓe e laawol diina kan, ɗaɓɓiron Allah hafranal. Ko ɗum ɗon e ɓuri moƴƴude. Nulaaɗo maaki, "Saddidu wa qaribu." On faami? Yani fewne ɓatti non. Ñiiɓon e ko wonɗon kon. Istaqimu walan tuhsu. Hein? Ñiiɓe wata on yilto e ko wonɗon kon. Neɗɗo si tawi wakkilike peewal mum ngal, o heɓi malal ɗum, yo wi alhamdulillah. So wakkilike peewal ngal, goɗɗum ibtila, jarabu e ari ɗum, yo wi alhamdulillahi kadi. On faami? Yo wi alhamdulillah, yo jokka goonga on. Haray ko ɗum ɗon e ɓuri moƴƴude. Yo yimɓe ɓe watta yiile mum ɗum. Yimɓe watta yiile ɗum. Ɓe ɗaɓɓira Allah hafranal. Waɗa ko moƴƴi kon. Toroɗa Allah hafrana. Toroɗa Allah, waɗa istighfar. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam hari si ɓe juuli, ɓe gayni, kamɓe sahabaɓe, ɓe huccay, ɓe maaka astaghfirullah laawi tati si ɓe yilto e sahabaɓe. Ɓe yewtida e sahabaɓe. Hakke ko ɓe kana kathirul istighfar. Iɓe heewno wadde istighfar. Ɗum ɗo ko waajo e meɗen julɗo fof kañum kadi. Toujours ko yo wi astaghfirullah golle makko ɗe. Yo ɗaɓɓira Allah hafrana. Kala ka o woni. Konngol ngol metta fi debbo e gorko wowlay ngol, wonɗo o wowlay ngol. Astaghfirullah, astaghfirullah. Haray si woti wowli ɗum ɗo, Allah alanɗo gooto hafranay mo junubaji ɗi. O fewna mo e laawol peewal. Yimɓe watta yiide ɗum. O jarama fota albarka, mi weltani ko yo Allah yoɓon ko ɓuri moƴƴude joddi. Haray tigi tigi on koye jama on watta yila e oɗo mawdu, wattanela e oɗo ñiiɓugol e kaɗo diina. Haray ko ɗum woni ko ɗaɓɓirɗen ɓe. Haray on weltanama, nam meɗen jenti on. Cheikh, Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, "Wa'lamu annahu lan yadkhula ahadukum min aljanna bi amalihi." Allahu akbar. Nulaaɗo maaki, "Ande hay gooto e mon naatata aljanna sabu golle mum ɗe." Allahu akbar. Sahabaɓe ngaalu wi, "Wala anta ya Rasulallah." Hay an. Nulaaɗo maaki, "Wala ana, hay min." Wona golle an ɗe. "Illa an yataghammadani Allahu bi rahmati." So wona Allah lanɗo gooto wi poolan waɗan mi yurmede makko ɗe. E ɓural makko ngal. Ko ɗum qala ta'ala, jooma daali, "Fastaqimu ilayhi wastaghfiruhu." Ka suratu Fussila. Ñiiɓe e diina Allah kan, ɗaɓɓiron mo hafranal. Istiqama, istaghfiru rabbakum. E no jeeya e noneji istiqama on, fil hukm, ka ñaawooje. Yani, ñaawooje ɗen, bittalili wa tarim, ko dagi kon, ko harmi kon. Neɗɗo haana jokkude ko harmi kon, o acca ko dagi kon. Yo yimɓe watta yile ñaawooje ɗen. Ɓe ñaawa ko moƴƴi. Ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude. Ɓe jokka ko Allah lanɗo gooto dagini kon, ko Nulaaɗo harmini kon, ɓe potto e muɗum. Ɓe gomɗina Allah. Sabu jooma no daali, "Ya ayyuhalladhina amanu, la tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lakum, wa la ta'tadu, inna Allaha la yuhibbul mu'tadin." Suratul Maida. Wata on harmin laaɓuɗi dagiiɗi ɗi. Kon ko Allah lanɗo gooto on daginani on. Kon wala ta'tadu, wata on yawtu keerol dey. Allah yiɗa aaden yawtowo keerol. Ɗiɗo ɗum ɗo, ko ɗum no harmi. Yo yimɓe watta yiɗe yawtugol keeri ɗi. Ɓe jokka ko Allah lanɗo gooto yamiri kon. Ɓe jokka on i'tidal fil amri. Yo ɓe jokku, ɓe deeƴa e yamiroore nden, e ko Allah lanɗo gooto yamiri kon. Haray ko ɗum ɗon e ɓuri moƴƴude. E Cheikh. Si tawi ɗum ɗon feƴƴi, ko yimɓe watta yiili kañum kadi. E ɓe tuuba, ɓe rutto Allah. Ɓe toro Allah. E har ɓe acca huɗindirgol. Ɓe ñiiɓa e laawol peewal ngal. Hara ɓe jokka laawol khawarij. Ɓe annduɗa waɗuɓe, si goɗɗo waɗi bone, haray Waɗɗo bone on, ɓe inne kala waɗɗo o boneeji njani ɗi, naata yiite, ka yiite ton o luttoyta. Kono ahlu sama, ahlu sunna on, ɓen ɗon kamɓe ɓe inni, kamɓe kala ko waɗɗo ko boni, o waawata ko Allah, so wonaa hara ko sirku, alaa ko heddinta mo ka yiite, sabu Allahu lanɗo gooto on, o yaafanto gomɗinɓe Allah ɓen. Sabu Allah no daali, "Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalik." Allah yaafantaako sirkanoowo mo. Mo yaafo noon ko wonaa ɗum, liman yasha, kon ko yiɗi. Ɗum ɗon on haray, ahlu sunna kañum ko ɗum ɗon ɗumanni. Tele makka takko gaynoode men ɗo. Neeɓata haray jonni ɓeya. Ko ɓeyteten ɗon. No jeyaa e nooneeji istiqaama ɗi. Ñiiɓugol ngol seex. Julɓe watta yiide. Al istiqamatu fil hukm. Ñiiɓugol e ñaawooreeji ɗin. Ñaawugol e hoore yimɓe ɓen. Indama tatakallam fi shakhsin fa alayka an tastaqim. Nde hiɗa ñaawa goɗɗo, koni anndu an kadi ko a sifa makko. Wowlu goonga e hoore makko. Wata ɓe yeene dolle mbuuɗi. Ƴetta na wowla penaale e hoore makko. Ko ɓe awokaaɓe, ɓe ñaawoore, ɓe woni e waɗde e ɗum ɗo. Yo ɓe hulo Allah. Si tawi woni a innama ko a ñaawoowo, ara heɓi golle. Sabu Allah no daali, "Wa in qultum fa'dilu." Ɗum ko qawlullahi jalla wa ala. Si tawi ɗo wolde nun ɗe dey, "Wala yajrimannakum shana'anu qawmin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa." Suratul Maida. Wata hodo on konnaagu yimɓe, añon yimɓe, haa kereyon. Ronkon nunɗude e hoore maɓɓe, ñaawon ko boni e hoore maɓɓe. Feewe. Nunɗe ko ɗum ɗon ɓattinta e laawol peewal ngal. Yo ñaawooɓe watta yiili e muɗum seex. Fal muslim yastaqim, julɗo o ñiiɓay e goonga. Haa kala ka woni o ñiiɓa e goonga on. Ko ɗum ɗon ɓuri. Fa yajibu alal muslim an yakuna mustaqiman fi aqwalihi ma a'daihi wa ma asdiqaihi. Julɗo wona aaden wowloowo goonga, ñiiɓuɗo e goonga, e ayɓe ɓen, e weldiɓɓe makko, e yiɓɓe makko fof. Yo wowlu goonga e hoore maɓɓe. Kono julɓe wonaa noon way jooni. A taway fayda ko ɓe wonaa diina kan, ko ɓen ɗum ɓuri suusude jokkude goonga on, e di julɓe jogiiɓe diina kan e leydi ndi. Ndaare leydi ndi no heewi tew julɓe. Ko seeɗani woni wonaa julɓe e leydi ndi. Kono ndaare julkoy ko mayintini. Ndaare julɓe ko woni e jiiɓude diina. Ndaare julɓe ko woni e ñaawde penaale. Ndaare julɓe ko woni e waɗde penaale e leydi. Ndaare no julɓe woni e waɗirde. Ngeyguuji, piiji ɗin fof, peesirɗe, yeeyirɗe. Kala mo bee ka woniri ko ɗon woni ɓurde waɗde bonki. Allah lanɗo gooto daali, "Ya ayyuha alladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadidan yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. Wa man yuti illaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima." O aya no Suratul Ahzab. Kono yo gomɗinɓe Allah, hule Allah, rentoɗon mo dey. Wa qulu qawlan sadidan, wowle konnguɗi feewɗi moƴƴi. Yuslih lakum a'malakum, Allah moƴƴinan on golle ɗen. Si tawi on wowli, on feewi, on wowli konnguɗi moƴƴi, Allah moƴƴinay golle mon ɗen. O hafrana on zunubaaji mon ɗin kañum kadi. Wa man yuti illaha wa rasulahu, kala ɗoftiiɗo Allah, jokkuɗo ko Allah wi'i e ko Nulaaɗo maaki. Qala Allahu wa qala rasulu, faqad faza fawzan azima. Haray o malaama. Si o tigi etike inni ko julɗo, o fenay, o jattay, o wujjay, o ñaaway, o fenay e hoore goɗɗo, o ñaawa mo, ma o kara mo, ma o jatta mo, ma o wujja mo, ma o tooña mo. He, yo anndu nafata mo o lutta wuurde. Ñande o maayi o, ñande o maayi, ko gila ka qabru cabbi mbirɗi ɗin lutindirte. Gila ɗon, o yi'ay kisan, e ko honno o gerdita, puisque so yehi o artata. Ko haa seeɗani, yo yimɓe watta yiide, ɓe ñiiɓa e goonga, ɓe nunɗa e goonga. Haray ko ɗum ɗo yamirɗen ɓe. On jaaraama fota, albarka. E ko ɗum Cheikh Mamadou. On jaaraama, mi weltanike on fota El Hadj Mouhamadoul Amine. Haray tigi tigi on o weltanaama, yo Allahu o malno en, yo hisin en, yo Allahu on faamin en ko yewtuɗon ɗo kon. O arti kayen kañum kadi gollitirgol, haray ɗum ɗo no labba fota. Haray noon musidɓe julɓe tedduɓe, haray ko saɗi moɗon, ko tooli moɗon, haray hiɗon ka honno Radio City FM, haray tigi tigi on meɗen waawi on jonnude numéro ji ɗin, hara on waaway noddude inchallah. Haray ko saɗi moɗon, ko tooli moɗon, hiɗon weltana, haray karama. Haray, naam. Cheikh Oumar Julde, weltani en anndintinay ɓe numéro ji ɗin. Naam. Toujours haray ko 622 83 46 46. Inchallah. City FM 88.1. Inchallah. Si e ma ɗum, 625 00 99. Ɓe jaara, on jaaraama, on jaaraama. E télé mawdu o mo be ko jiɓi ɗum wo. Inchallah. Télé ma yewtere nden ɗo lanndo. Inchallah. Wona e lande goo o addi. Inchallah. Télé ma yewtere nde, inchallah. Inchallah. Haray on weltanaama, on jarnaama fota Oustaz en, yo Allah yoɓ on ko ɓuri moƴƴude e njoddi. On soɓanike en ɗo mawdu labaaɗo. Haray tigi tigi on sen ndaari, Hannde no jama on fewndori non, haray en taway yo jama on watta yila e oɗo mawdu. Ɓe faama mo, ɓe gollitira mo. Hannde si en ndaari ngurndan men ɗan aduna ka ɗan fewndi ɗo, hino yurmi, hino aanini, hino maapini. Haray non ko ittanta en ɗiɗo anndeeji e ɗiɗo maapundeeji e ɗiɗo lorraaji e ɗiɗo sonjaaji, ko wakkilagol faama sugu wano oɗo mawdu. Wakkilo faama oɗo mawdu. Gollitira oɗo mawdu. Wakkilo no jokkira e ko haani jokkude ko ñiiɓa e muuɗum. Seede anngal ñiiɓugol e huunde haray alaa nafoore. Ñaametee ko o weli wo ko o weli, ko o moƴƴi wo ko o meƴƴi, ko o defi wo ko o defi. Moodi, si hewtaama ka ɓannugol mo, so ɓe wattaama ɗon, haray fof boni. Haray boni. Haray fof boni. Haray fof boni, ko gollaa kon fof boni. Jooni sen ndaari, oɗo suumaye mo hooruɗen, ɗiɗo moƴƴereeji ɗi waɗɗen, ɗi waɗɗen fof, si suumaye yehii tun, ha, ɗum ɗo tigi tigi on fof boni, haray ɗum hino yurmi, hino hulɓini. Haray yo jama on faamu wondema oɗo kaaɗo diina l'islam, ko ma on tigi ñiiɓa e makka. Ma o tigi ñiiɓa. Ma, naam. Ñiiɓugol ngol. Naam. No maakirɗo noon, Seex. Naam. Ñiiɓugol ngol. Naam. Ko ndaarugol defte Ahlu Sunna ɗen. Naam. Jannga. Naam. Gannde ɗe no weeɓi nokkeeli ɗin fof. Naam. Hay e onon wonɓe e yewte ɗo ɓen fof. Naam. Si o tigi no faala, ka téléphone mum o nodday on. Naam. Onon tigi o wakkilo o jannga. O wakkilo o jannga. Kanko tun e téléphone makko ka suudu. A anndi ɗo, so a jaɓaali janngude, aɗa sali. No, ɗum noon kanko non woniri, Oustaz, haray woɓɓe seenike wernen ɓe, inchallah. Awa, inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullahi. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Ko homɓe wonɓe honto? Ko Simanceri, ko Mamadou Samba Diallo. Naam, ko tooli moɗon, Cheikh? Alhamdulillah. Vraiment, meɗen jarni on moƴƴa moƴƴa. Naam. Bon, ɓe inne woodi sirku njano no woodi, e sirku tokoso no woodi. Ko ɗum woni sifa ɗin sirkuuji ɗon kadi, ko ɗum humpaami. Naam, inchallah. Haray ɓe détaillanay on jooni. Honno, inchallah, o nani, o weltanaama, on jarnaama fota. Yo Allah o waɗu jikku mon on jikku nelaaɗo, ɓayru ko ɗum mawɓe mon ɓen faalano on. Ɓe jonni on innde Muhammadu nden, haray tigi tigi on weltanaama, haray jente ka radio ɓe détaillana on honno tigi tigi on, ko honɗum woni sirku njano e tosoko, inchallah. Naam, ɗo e njaabotoɓe ko raɓɓiɗi, inchallah. Naam, inchallah. Sirku njano ko kala ko yaltinay ma ka laawol Allah. Inchallah. Ko sarfu ibadati ghayrillah. Allahu akbar. Sansugol dewal ngal ko wona Allah. Naam. Ko ɗum wiyetee sirku njano. Naam. Ƴetta huunde nden eɓɓindira e Allah. Naam. Ko ɗum innetee sirku njano. Ɗum ɗon noon, mo sirki, ɗum no jogii façonji bus. Naam. Ka konnguɗi e ka golle. Naam. Ka wowlugol e ka gollugol fof. Naam. Ka gollugol, naam, ko tele mo waɗugol piiji. Naam. Ƴetta, tak, waɗa sanamuuji, naam, sirka. Naam. Rewa ɗum ɗon. Naam. Ka konnguɗi, ko wowlugol takkindira Allah e goɗɗum. Naam. On faami? Naam. Ko ɗum innetee sirkuuji njani. Njaram. Waɗa, wadda Allah e goɗɗo. Naam. Kala mo kafindinɗa e Allah, Allah inna mi accani o tigi. Naam. Ɗum ɗon haray boni fes. Naam, njaram. Si ɗum ɗon boni, juuluɗa, jannguɗa, hooruɗa o, naam, si tawi ɗa wadde ɗum ɗon, naam, si a innude he min barki Allah e kaari. Naam. Haray boni fes. Inchallah. Yo tigi reeno e ɗin ɗon. Allahu akbar. Ɗum innetee sirku njano. Allahu akbar. On faami? Sansugol dewal ngal ko wona Allah. Allahu akbar. Amma sirkul asgar, sirku tosoko on, naam, ko arriya, waɗugol yingo yingo. Naam. Kala golle ko warrata, ko wiye inne kaari walla kaari no kelɗi. Naam. He o juulay, naam, je jogo jikrol o yaha fii yo yi'e. Ma sana ɗum, kala sadaka mo watta ko fii yo yimɓe ɓen, he kaari waɗay sadaka. Naam. An si tawi ko sa innama ya waɗu sadaka, ma ɗum ano tun si waɗata. Ko kala ko waɗirta yingo yingo, naam, ko ɗum woni sirku tosoko. Allahu akbar. Ko ɗiɗo ɗiɗi woni sirkuji. On jaaraama. Haray ko ɗum e jaabiɗen ɓe. On jaaraama fota, haray albarka Oustaz, haray min weltanike on fota, e weltanike kadi lanndiiɓe ɓen, hiɗen weltani kadi wonɓe e faaleede noddugol ɓen, kono hara newaaki taho, hiɗen wiya ɓe ko saɗi maɓɓe, ko tooli maɓɓe, yo jama on wakkilo nodda, ɓe ɓeyda humpitaade diina maɓɓe kan. En tinii ɓee ɗoo musiɓɓe meɗen lanndiiɓe, haray lanndal maɓɓe ngal ɓeydii ɗoo buy, haray tigi tigi on ko nii haaniri neɗɗo julɗo on, ko yo eto o ñiiɓa ka diina makko, kala ko o faamaali o lanndoo, kala ko o faami o gollitira, kala ko o anndaa o etoo no o anndira, haray ko ko karamoko men maakani en ɗoo kon, hannde janngugol kaa ɗoo diina faama gollitira, ɗum hino newii fota fota, hino newii fota fota, no woodi ka tawata hara on tigi moƴƴinante duɗal ngal takko makko, hara o waaway fiinaade, o darta, o rewto, haray inchallah, haray no ɓe maakiri non, haray ko yon wakkilo, ko yon wakkilo, ko yon wakkilo, haray dow felliten, wano oɗo mawdu'u mo ɓe suɓani en ɗo, mo heɓali oɗo mawdu'u, haray yo fellitu dey, haray golle ko o woni e gollude kon, kara han nafiroyta mo janngo. Haray hunde nden si tawi ñiiɓaka e muɗum, haray ala nafoore, haray wattane yila e muɗum. Haray en nani ayeje ko ɓe janngani en kon, en nani hadisaji selluɗi ko ɓe janngani en kon. Haray wakkiloɗen moƴƴa, musidɓe julɓe tedduɓe, wakkiloɗen, etoɗen ñiiɓen e kaɗo diina, anden kaɗo diina ka wonɗen e gollude, wona en enen yoɓata, ko Allahu subhanahu wa ta'ala. Haray woɓɓe seni ke hiɗen wernude ɓe. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Naam, ko homɓe wonɓe honto? Na? Naam, ko tooli moɗon meɗen weltani on, naam. Naam. Amin. Naam. Ko tooli mon, naam. Ɗon ko ella molnaɗo. Inchallah, inchallah. Haray on nani ko ɓe maaki kon, haray tigi tigi on, naam, hiɓe jenti on, inchallah. Jaaboto Monsieur Doucouré Bonfi. Naam, inchallah. Jazakumullahu anna khair. Inchallah. Ɓe juulooɓe. Naam. Juulugol jannga, juulugol ngol tun. Naam. Sikka ko kañum tun. Gasata hay huunde ɓaawo julde nde. Naam. Kono si julde nden haɗaali, ko boni kon. Naam. Istiqama ala, julde nden feewata. Aqimi salata, inna salata tanha. Tanha anil fahsai wal munkar. Naam. On faami? Julde nden no haɗay ko boni. Pellet. Ko woni ɓe waɗinde ɗum ɗon, ko ɓe ñiiɓaaka diina Allah. Naam. Ka kuugal. Ko o mawdu ɗo woni heɓaaki. O mawdu o, ko nde yewtere ɗo. Pellet. Ɓe ñiiɓa e diina Allah nden. Few. Defte goongaaji ɓe alaa e janngude ɗum. Ɓe alaa e janngude e juuɗe jogi jannguɓe qala Allahu wa qala Rasul. Woɓɓe goo, so a janngi e mum duuɓi 100, nafataama. Naam. Ɗum ɓen no heewi tew e leydi ndi. Naam. Est-ce que on faami? Woɓɓe ɓe yeetotoma ganndal ko fuu, so ƴettu wirdu. Allahu akbar. Woɓɓe ɓe yeetoma, so a juuli gasi, ko heddi kon hay waɗɗa. Allahu akbar. Ɗum ɗon fof wonaa noon. So a yii Pellet. leydi ndi no wayni, yimɓe ɓe no wayni, Naam. julɓe no wayni, Naam. ko anngal jokku istiqama o. Pellet. Anngal feewugol ngol. Few. Si o tigi woni feewa, o jokka qala Allahu, qala Rasul, Naam. julde nden kelɗata. Pellet. Gasata juulugol ngol e janngugol ngol, Naam. tawa hara jokkaali diina kam. Naam. Ɗum ɗon tun waawata gasde. On jaaraama, Oustaz. Ko ɗum ɗon jaabiɗen mo. On jaaraama. Kono noon gasata e ɓaawo de istiqama on gasata e ɓaawo Naam. julde nden e ganndal ngal. On jaaraama. Ko sa anndi si waawa rewde Allah. Naam, etoɗa jikko moƴƴa. Etoɗa jikko moƴƴa. On jaaraama. On faami? On jaaraama. Kono sa anndaali, Naam. haray no ɗum anni. On jaaraama fota, Oustaz. Haray tigi tigi on, hiɗen ɓeyda ɓe anndinde. Naam. Haray neɗɗo on wonaa yo o mélange moƴƴi e ko boni. Naam. Ɗen anndi hay ka ñaameteeji. Naam. Si tawi ñaamete o moƴƴinaama haa gasi, haray ko honno naɓete kon ka cabinet si jillaama ɗon, haray boni few. Haray boni. Pineere nden ko nde kelɗi o, ko nde kelɗi si nde jillondiri e ko tufi, haray nafata. Nafata. Haray kadi oɗo hoorugol, janngugol, juulugol, jokka, moƴƴina, ɗumanno, ɗuɗɗina haa si tawi jikku on moƴƴa. Haray ɓe on tigi ɓe o woni e bonaade e jikku e mum, ko ɓen hettoyta ko ko o woni e waɗde si jaɓaama. Naam. Kanko kadi o hettoya ko ɓen ɗon honno jonnoytamo kon. Haray tigi tigi on, mi weltanike on, Oustaz, haray yo ɓe watta yila. Ɓe annda julɗo on si tawi ko yo o nafu, jikku makko on ko ma moƴƴa. Ma moƴƴa. Sina ɗum haray o jokki ko jukkinoytamo. Haray o jokki. Haray tigi tigi on, on weltanama, Oustaz en, on jarnama. Haray tigi tigi on, haray musidɓe julɓe tedduɓe, meɗe wi'a on, kaa ɗo diina men l'islam, ko Allahu subhanahu wa ta'ala o woni ko yoɓata en. Haray non ɓayru wona enen yoɓindirta ga, en annda kadi embere baraji ɗin sakko yoɓindiren. Haray tigi tigi on waawen wattande yila, jogitoɗen ko jokkuɗen kon no moƴƴiri haa hewtoyen ka Allahu subhanahu wa ta'ala. Wata en jaɓu accitude, wata en jaɓu tertade, wata en jaɓu welsindaade, wata en jaɓu ronkude jogitaade ɗum ɗo no moƴƴiri. Haray karama ko men ko ɗum ɓe woni en e anndintinde, wattane yila e muɗum. Hannde si en ndaari, a sikkataano few ko ɓe suumayee ɓen ne'uno woni ka taraw. A sikkata ko ɓe suumayee ɓen ne'uno woni ka birooji. a sikkata ko ɓe suumaye ne'uno ɓen woni e ñaawude hannde. Seede ko maako ɗon kon e ɗiɗo tooñeeji, e ko fewndi e ndiɗo leydi men. Haray ɗum ɗo no hulɓini fota fota, ɗum ɗo no boni moƴƴa. Haray wattane yila musidɓe julɓe tedduɓe. Haray tigi tigi on, naam, Oustaz meɗen Cheikh Mouhamadou Julde. Naam. Julɓe buy jooni. Naam. Woodi buy sikkuɓe e leydi ndi. Naam. Rewgol Allah ngol. Naam. Ko tereeti, ko wattuuji. Si feƴƴi, feƴƴi. Si feƴƴi, feƴƴi. No hulɓini. Fewndo ɗo, so a ndaaru ko hoorunooɓe woni e waɗde. So a ndaaru ɗe juulirɗe men, no ɗe heewirno, a yii no ɗum wayi fewndo ɗo. No ɗe wiidiri. No ɗe wiidiri. Ah, naam. Ko honto juulooɓe ɓen, ko honto janngooɓe ɓen, ko honto julɓe ɓen woni? Ndaari e birooji. Nane haalaaji, nane koko wona e gereede. No yurmi. Ndaare rewɓe e worɓe no woni e gerdirde e Naam, no yurmi. Ndaare julɓe no waɗi leydi. No yurmi, no Ndaare yurmi. Waylitugol penaale. No yurmi, no yurmi, no hulɓini haa feƴƴiti. Fii tun yo heɓu ngurdam mum daɓɓum ko. No hulɓini haa feƴƴiti. Ndaare ñaawooje ɗe, ndaare no leydi ndi woni. No yurmi, no yurmi. Yo Allah on wurtuɓe, yo Allah on fewnuɓe, yo Allah on ittuɓe ɗum. Yo Allah on arsiku ɓe ñiiɓugol ka moƴƴereeji. Ñiiɓa e peewal ngal, ñiiɓa e ko nafata kon. Kori ko ko wiyetee jahannama no hulɓini. Ko ngol laawol wonɗon ɓe e haɗude yo ɓe jaɓu ɓe acca. Naam. Ndaare karamokooɓe. No woni e gollirde e juulirɗe. No yurmi. Ndaare hotubaaji no woni e waɗirdeede. Ndaare yimɓe no woni e yewtirde julɓe no woniri. No yurmi. Ndaare waktu leer juma. Ko woni e tarawje. Otooje e motooji. Julɓe no woniri e tarawje. A sikkay kamɓe ɓe fawanoo ka juma. A sikkay wonaa juma. Si tawno ka, ko feƴƴile ka suumaye ɗo, hari a yi'ataa ɓe ka taraw, fewndo juma. Ara fewndo juma tawi ko seeɗa ni. Ebbale neeɓaali ko suumaye yahi. Neeɓaali ko suumaye yahi. Ebbale mo branchi téléphone mum, o débranchi tun, o ɗaani ke ɓe haɓay. Ɓe haɓay. Hino le en branchi téléphone ji men ɗin ka suumaye ɗo, imaaniji ɗin sarzi. Si ndu yahi tun ɗi wiidi. Haray ɗum no hulɓini haa feƴƴiti. Allahu akbar. Pellet no hulɓini. Pellet no hulɓini. Haray on jaaraama fota, Oustaz, mi weltanike on fota. Haray musiɓɓe men ɓen ka yaasi no weltani on, no jarni on. Wano Cheikh Luqman, hiɓe tooli Liberia, hiɓe jenti Radio City FM on, hiɓe weltani on, ɓe windani on ko laba. Musiɓɓe men ɗuuɗuɓe, ɗuuɗuɓe, par laawol kisal on, haray hiɓe weltani on, hiɓe windani on ko laba. Haray hiɓe weltori kadi mawdu mon on. Wallahi, hiɓe welti fota. Haray tigi tigi on, on weltanaama, on jarnaama. Haray wakkiloɗen, wakkiloɗen musiɓɓe julɓe tedduɓe. Haray meɗen jenti ko noddoton kon, wonɓe e etaade ɓen kadi hara ɓe ronku. Haray ɓen kadi no weltana, hino jarna. Haray wonɓe e noddude ɓen kañum kadi hiɓe weltana. Haray en torondiri, en jejindiri do. Wakkiloɗen ñiiɓen e kaa ɗo diina. Wakkiloɗen waɗen ko ɓee ɗo karamokooɓe me'en maakani en kon. Ndaare dalilji selluɗi. Ndaare ko ɓe addani en, ndaare ko ɓee ɗo yewti en. Wakkiloɗen kori oo ɗo jahannama no hulɓini. Kori o ko ɗum ɗo woni daɗal jahannama. Ko wakkilagol jogitoo sugu ɗum ɗo. Ñiiɓay ɗum ɗo. Faama ɗum ɗo. Gollitira ɗum ɗo. Wona neɗɗo moƴƴo. Juuloowo si wonii bonɗo, haray nafaali. Juuloowo si wonii fenoowo nafaali. Juuloowo si wonii lorroowo nafaali. Juuloowo si wonii janfotooɗo, haray ko o juuli kon geraaki. Ko o hoorunoo kon geraaki. Hannde, seede ko ko maakuɗon ɗo ñiiɓugol ngol ka diina no moƴƴi. Ko ɗum wonata sabu on tigi hettoya ko o moƴƴunoo kon. Mo yeetaama o suumayee mo o hoori feƴƴuɗo ɗo, oo ɗo dey jaɓaaka. Hay o jaɓaama na kanko jeyi. Ko kaariijo jeyi mo o bonnunoo on. Satta e makko ha. Kono harale ko non woniri. Haray tigi tigi on yo Allah on waɗu en moƴƴuɓe wernen ɓee ɗo kadi inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, Cheikhuɓe Madina ko tooli moɗon. Ah, ko Diallo Alpha Mahmoud wonɗo Madina. Ko non woniri, ko tooli moɗon, Cheikh. Ara miɗo weltano ɗon du'ano kadi Allah e mo ko ɓuri moƴƴude e du'ano seydi men janna. Naam, inchallah. Inchallah. Wurna e hoore Qur'ana, naam, e hoore sunna Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. On jaaraama. Non woniri, Oustaz. Inchallah. On jaaraama. Goonga mon ko non woniri. Naam. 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 Ko woɓɓe, mi alaa wolde ko homɓe, woni immaade, yaro, juulude, naa juulugol ɓe, ko koye haala ka wonaa haala ko. Ɓe kadi juuluɓe. Ɓe tan, wano jooni e haala ɓe kay, Allah ko mawɗo, na hay Allah ko mawɗo, ko Allah ɓuri mawɗude taw kala huunde. Jooni juule ɗum e Qur'an. Kono naa julde, Allah bari on ko wi'en taho, ko kala wuttuɗo, maa tuppuɗo, ɗon ɗum tuppe ko tuppu ka coccol muɗum, maa e leydu, ka tuppu, a juuɗan fof, a juuɗu yalti, no ɗum dene boni. Ko ɗum no annduɗon kam ɓura ka fuɗɗi haa ka hatti wowlaani e yaani e foolal konngol Arabu. No hulɓini. Pellet. On jaaraama. No woni. On jaaraama. Naam. Jooni noon, shirk akbar o, shirk jano o, e shirk tokoso o, ko hombo e majji, yani, fof majji ɗi yaltinay ka diina? Ka hare goɗɗo e majji yaltinta ka diina, hare ko woodi ko mi landuno, yaafo. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. On jaaraama fota, mi weltanike on moƴƴa, haray ko tooli moɗon, Oustaz, en gelike ko maako ɗon kon. Naam, Oustaz, haray hiɓe jenti on, inchallah. Ko noon, Oustaz, naam, e sirku njano e sirku mawɗo. Naam. E sirku njano on, si tawi o tigi waɗi, o toso ko ɗa, waɗugol yiingo, yiingo, waɗugol goɗɗum. Naam. Yaafuye ala. Est-ce que on faami? On jaaraama. Ko ɗon ɗi sertiri. On jaaraama fota. Haray ko ɗum ɗo yeetiɗen ɗo. On jaaraama. Haray tammen on lanni. Haray ɓe wi'iɗa, waɗuɓe ɗum ɗa, no hulɓini haa feƴƴiti, yo Allahu on yiilu ɓe, yilta, fewna ɓe. Haray sellata few ka juule e haala gokka go'o, si wona haala Aarabu kan. Haray tigi tigi on ɓe waɗuɓe ɗum, yo Allahu on fewnu ɓe, yo Allahu on yiltu ɓe ɗum ɗon. Ɓe wonɓe supportude ɓe kadi, yo ɓe anndu ɗum ɗo na ko supportete few. Haray ko ɓe watta yila, ko ɓe reeno. Haray tigi tigi on ko yen anndu ka ɗo diina meɗen, en wallinanaama ka no laaɓi poyi. Ko kan ɗo wi'uɗen yo yimɓe ɓe ñiiɓu e mum, wona fuɗɗitagol memmina. Ngal dambugal, si ngal newnaama, haalaaji ɗi Allah rewirte ɗin ɗuuɗay. Haray tigi tigi on diina kan wona mo kala waɗirta diina lislaamu kan faale makko. Ko faale Allah e Nelaaɗo on diina kan waɗirte. Jooni, e Cheikh. Naam. Yeeto on ɗon. Naam. Ɓen l'islam. Naam. Inna ka wata a faamu ka haala ma. Naam. Kono noon, julde nden. Naam. Ko deftere Allah nden juulirte. Pellet. Juulugol ngol. Naam. Feere wo alaa, a ɗum ko ma ɗum. On jaaraama. Hadiise Nelaaɗo on. Naam. Ko ma wowlaamo. Si firaaka haala ma. Naam. Ma wowlaamo ka Arabu ko Nulaaɗo maaki. Naam. Ɗum kadi aranaaka nder julde. Arawanaaka nder julde. Naam. On jaaraama. Julde nden ko Qur'an. On jaaraama. Waawata e ɓaawo Alqur'an. On jaaraama. Sellata e haala go fus. On jaaraama. Si wonaa Qur'aana. On jaaraama. Ɗum ɗon on fop no fottana. On jaaraama fota, Oustaz. Haray mi weltanike on, on jaaraama. Haray leer men on yoni. Haray ɓay noon tammen on no ɓitti. On noddoyay ɗiɗo numéro ji. Fii en ɓeydu wallindirde, min numéro an ko 664 33 06 56. Ko on ɗo woni ka réseaux sociaux ji buy e majji. Amma Orange on ko 628 08 87 07. Haray maako on no e sooke mon, jonnon ɓe adresse ji mon ɗin, du'anoɗon en, inchallah. Gasi, aya, no maakirɗo noon, min kadi numéro an on. Naam. Haray ko 622. Naam. 622 21 11 98. Jaaraama. Haray ko ɗum woni numéro an on. Naam. Haray toujours min ko Mouhamadou Amine Ibn Abdoul Aziz Ba. Naam. E jibinaaɗo Kaytunte Ba, Koriya Labe. Inchallah. Haray woni waɗande yewtere nden ɗo. Inchallah. Haray e Cheikh Mouhamadou Julde. Naam. Haray toujours ko yewtere nden ko wanno hannde, ko fii ñiiɓugol e diina Allah kan, ko konngol e ka golle fop. On jaaraama. Haray ko ɗum ɗon konngol ngol gasata tun e ɓaawo golle, ko ɗum fof jillondira. On jaaraama. Ɗum wonno yewtere men nden hannde. Haray toujours radio on ɗo, naam, ko City FM 88.1. Naam. E wonno e waɗde yewtere nden. Naam. Wonno yewtere nden. Haray toujours journaliste ɓe men ɓe. Naam. Ko wonanno e nga ko Maymuna. Naam. Kañum e Kajjatu. Naam. E ko ɓe wonno e waɗde no waawen faamondirde. Inchallah. Haray auditeur ɓe, ɓen fop. Naam. Ka yaasi o gaawo fof. Naam. En duyke, en weltanike ɓe. Naam. En torike Allah e kañum e jooma radio o. Naam. E julɓe fop. Naam. Yo Allah lanɗo gooto yoɓu ko ɓuri e moƴƴude. Inchallah. Okkora en fof no waɗen aduna e laakhara. Inchallah. Yeɗa en jannatul firdaws. Inchallah. Moƴƴina haajooji meɗen. Inchallah. Okkora en no waɗen aduna e laakhara. En Amin. torike Allah faabo. Naam. Yo Allah jokkin en goonga. Amin. Yo Allah lanɗo gooto fewnu e yimɓe men ɓen e goonga. Amin. Yo Allah lanɗo gooto fottin julɓe ɓen. Amin. Yo Allah ittu penaale e ngayngu e konnaagu. e hakkunde julɓe ɓen fof wona huunde wootere. Jokkina julɓe goonga. Allah ñiiɓin en e goonga, ñiiɓina en e diina kan. Yo Allahu lanɗo gooto waɗu barke e radio on, e jooma radio on, e gollooɓe gaa ɓen. Torki Allah en fof, yo Allahu lanɗo gooto ittan en anndeeji men ɗin. Nawnuɓe yo Allah sellin ɗum. Ɓe ka yaasi en ɗiɓe fof, yo Allah yoɓ ɓe ko ɓuri moƴƴude. Ɓe nder ga fof, lanndiiɓe fof, yo Allah yeɗu en jannatul firdaus. En torki Allah, yo Allah jokkin en goonga. Yeɗa en jannatul firdaus. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Jaaraama fota albarka.